habaruji kode radio chahiɗi labɗi belɗi ndeni fu e keɗiten sautu pulaku international. Kode radio on woni sautu fulɓe meɗen garemma keɗiten jonadu asli meɗen. Gime fulɓe finatawa suudu ndu rewɓe mawɓe jango woni hirde nde bacciɗo sautu kode international. Durungol e demal jamuɗum risku siyasa duniyaru e faamu diina mako ɗo kode international. Tariha baba men Shehu Usmanu Bina Fodio taskaramji belɗiɗi fuɗo kode international. Heɗi temma famoyen wa'inai yakeji meɗen albarka taskaram radio kode international. Kode radio on woni sautu fulɓe meɗen garemma keɗiten jonadu asli meɗen. Fulɓe Niger, Nigeria, Togo, fulɓe Sudan, Chadi e Guinea keɗiten kode international. Hato fulɓe Masina, Burkina Faso, fulɓe Mali, Cameroon e Gambia keɗiten kode international. Fulɓe Fuuta, Jalo, Fuuta, Toro, Gabon, Benin, garemma keɗiten kode international. Jogen Madina men jagen pulaku endu inna sana'aji bo jangen durande men international. Kode radio on woni sautu fulɓe meɗen garemma keɗiten jonadu asli meɗen. Pulaku joynayi jogen ɗitato sakkinen ɗi gerdaɗi diina men wala bamaji international. E gonga hettiri gonen e ton taɗalen ɗum fewre ta jaɓen ta jamben international. En ɗambo hunde men giɗindiren cakaji meɗen hautemma hore men wallindiren international. Munyal bo en baɗe tato hafen mere nonnonde e nde ardinen jafindiren international. Kode radio on woni sautu fulɓe meɗen garemma keɗiten jonadu asli meɗen. To nyare yaware tato jaɓen takulen bo merare tambaɗen en lata cusɓe international. Nedi en baɗe famarɓe ɗo tanayo mawɓe sorare janginen ɓikkoy men international. Semtende pawne men kolte fa ɓurduɗe yo kolte fu ko lesni neɗɗo futa to mbaɗen international. Jangirde hunde men kaɓɗen ha jalemma majjere ngam pullo mo jangay fotan e mbabba international. Kode radio on woni sautu fulɓe meɗen garemma keɗiten jonadu asli meɗen. Cahu bo hokken tato solen taɗawen bo ngam jungo ngo hokki ɓuri ngo jogi international. Laamu dongu men kaɓɗen ma dogginen maadilaku woni ɓe les men tato ya international. Pulaku joynayi hempiɗi moɓi jonde duniyaru e min bo mi sauri ɗalen maguyke international. Allah barkiɗin Hafsatu demmo yusɓi himre nde kode radio sautu pulaku international. Kode radio on woni sautu fulɓe meɗen garem. ujunaje yimɓe ɓenneɗo weeteɓe ala imrana sabu hoode maɓɓe nduri yaafiɓe allah amana nduɗo ko lewru yurmede wiyeteɗo saaru ramadana ya allah yaabo kala julɗo korowo lewru ramadana ujunaje yimɓe ɓenneɗo wiyeteɓe ala imrana ujunaje yimɓe ɓenneɗo wiyeteɓe ala imrana ujunaje yimɓe ɓenneɗo
malakuji bida amina du'a'uji imbe ramadana malakuji bida amina du'a'uji imbe ramadana malakuji bida amina amina birtijabama du'a'uji imbe ramadana nudo kolawru yurmede wiyete dusaru ramadana ya Allah ya bukala jullo Nogaze jeti luloro ina nelda Allah subhana Nogaze jeti luloro ina nelda Allah subhana Nogaze jeti luloro ina nelda Allah subhana Ujuraje tente malakuji salminde imbe ramadana Nudo kodawri Assalamu alaikum. Modibbo Ibrahima ananayam. Ya Allah ya bukala jullo Ujuna je imbe benneno wede be ala imrana Sabu hode mabbe ndule uru ya bibe Allah rahmana Duno kodawri yurmede wede nusaru ramadana Ya Allah ya bukala jullo Ujunaji imbe benneno wede be ala imrana Ujunaji imbe benneno wede be ala imrana Ujunaji imbe benneno wede be ala imrana Sabu hode mabbe ndule huru ya bibe Allah rahmana Nudo kodawri yurmede wede nusaru ramadana Ya Allah ya bukala jullo Ramadana, malakuji bida amina, du'a'uji imbe Ramadana.